julde nde ɗum ko aduna Allah o fof kala biyaɗo julɗo i welti faade nde ɗo julde ɗum noon eɗen tawe ɗo e groupe fulɓe ñamanar eɗen ɗo joddi e maɓɓe eɗen namnoɓe inde e yettode ɗum noon bandirawo debbo nde lamdoma inde ma e yettode maɗa. Min ko Sadio Sow mbiyetemi ñamanar jiyami ko minen mbatta programme mbiteɗo cosaan fulɓe ñamanawa kono programme o ko fulɓe sifa leƴƴi ɗiɗi mbattanmo fulɓe roroɓe fulɓe Fouta ɗum noon ala ko wonta ɗum sina pour kawrat tan programme o ko watta ko balɗe tati julde so Allah jaaɓi ɗum kawrata ko aset o garoɗo programme o ko fuɗɗata ko wattuji tati ha weeta ila wattuji tati ha jemma ɗon ko programme kulle cosaan tan fulɓe Fouta kollira cosaan mumen fulɓe roroɓe kollira cosaan mumen cosaan noon fulɓe roroɓe ko tamaji tan e bawɗi ñañiji ko ɗum tan on ñan fiyata so Allah jaaɓi kala kumpal on ñan cosaan roroɓe walla cosaan fulɓe Fouta yo ar on ñan yiyat toon ko meeɗa yiide miɗo wawi noon wiide walla holle toon kala ko anna kala noon joom ko humpa e pulago on ñan yo ar humpite ɗum so Allah jaaɓi onon fof on calminama kala daaro ñamanar TV te mbiɗen ñaagui saabu Allah musidɓe ɓe on ñanne ɓe dar ñamanar TV kala mbo arani ya programme o heɓani arde walla koye woɗɗi heɓanno ardi ɗi wawi tan darde so vidéo ji ɗi daltama dara YouTube e on ñan kala no programme waɗe nde ñamana so tawi YouTube foof a humpitto wanannoma koɗo nder programme ɗo ni gonɗa so Allah jaaɓi calminama bandiraɓe. ko noon tigui musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ñamanar TV on nani oɗo bandirawo men debbo Sadio Sow ko haali ko faade cosaan maɓɓe mboɓe miji wadde balɗe tati julde inchallahu o wi on ñan yombata on ñan ko tamaji e ñañeji kala cosaan fulɓe roroɓe sa yiiɗi humpitade sa ari on ñan ma a yii walla sa heɓani arde sa yeeyi to YouTube ɗo sa ɓoƴƴi tan ñamanar TV ma a humpito gueɗe ɗe fulɓe Fouta kadi kollira cosaan maɓɓe ɗum noon Sadio Sow wi haɗani ɗon o wi ko teddugal ko takki ñamanar e ko taari ɗum ko teddugal kadi ñamanar naɓe foof Sadio Sow wi goto foof noddama teddinirama kadi ngal ɗo teddugal mawgal e programme mo ɓe miiji wadde o cukalel e mawɗo debbo e gorko ala foof gaccaɗo eyyi ɗum noon o wi o weltanima kadi ñamanar TV e faade golle maɓɓe ɗe inchallahu ma ɓe gar kamɓene on ñam ɓe kollira hen golle maɓɓe kadi ɓe mbawa weltinde kadi ɓen mbaɗoɓe cosaan ɗum noon Sadio Sow men beltima kadi e ƴettude time ma Yo berpasukai awanong aduna tubuh awanong waliteran awanong kaya kenyaman arku ay nong magomayo agar ramah hudai jallah awanong hujan so ate hudai agar ramah Querido, ¿cómo vas a